Haa jooni ko Kota Ba jokkanko mon yeewtere nde. Ɗo wonto mbimi ene jeyaa e fernuɓe hayre haa to Ñooro ɗo, Jibriilu Buubu e Amadou Buubu. Ene heen biyeteeɗo Sergent Sidiki Samba to Samba waɗno jofnde muɗum. Sarakulleeɓe ina cippoyanno toon mbiya jofnde Samba, ɗum woni Samba Gore ko mbalndi woni Gore. Ferniɓe haa ɗo Samba Gore ɗo, feewde Daaru Salaam, ko biyeteeɗo Samba Daado Diallo e Ceerno Saydu Sow. Samba Daado Diallo ko e Jaayngalnaaɓe jeyaa, Saydu Sow jeyaa ko e Suudu Udu. Ceerno Saydu Sow ko ceerno mawɗo wonnoo. Amadou Yero Daado ne toon, Ginel ne toon, Idrissa Hamme Kudey ine toon. Wattindi ko Gaawi. Hannde hannde, taaniraaɓe makko ngoni ko Gudel Samba Aliou. Samba Tokosil abbii mo haa Gudel Samba Aliou. Alhaji Jibi taanum en kala ko Dar Salam. Alel Dia e Mamadel Dia ne perino, ngarino haa ɗo Gaawi ɗo haa ɓooyi, njawti e fergo. Hayrankooɓe ko seeɗa, kono noon ko ɓe jaambareeɓe seeɗtaaɓe. Jooni noon cuuɗi fulɓe keewi njillondiri ngam yooro riiwiiɓe e koɗorɗe maɓɓe, sabu abbaade durngol jawdi maɓɓe. Kono ne'aande hayrankooɓe ɗo Ñooro ɗo ko Dar Salam, ma mbiyen Gurel Buyaari. Dar Salam ma walla Gurel Buyaari. Banndiraaɓe, ko keblanoɗen ko feewti e cuuɗi hayrankooɓe. Haa no ɓe njittorii ɗoon, ko ɗo tigi haaɗi. Haa sahaa goɗɗo, so Allah jaɓii kadi, njokken yeewtere nde. Ɗum noon, hayrankooɓe ko jaambareeɓe tiiɗɓe, saasɓe, nde wonnoo ɓerɗe ɗe haa jooni mbayi kono e kaaƴe ɗe ɓe koɗe mum ni. Eɗe tiiɗi no feewi. Wone suudu hayrankooɓe ndun ko caltol Cele Celaw, iwdi makko to banngal dewol. Nden woni nde ɓe ñiiɓi Hayre Laaw, ɗo kanko Cele Celaw o dañi ɓiɗɗo debbo ine wiyee Habi. Habi o ne dañi e Wuuri. Nde Wuuri o kadi dañi ɓiɗɗo gorko innira Njaay Wuuri Habi Cele Celaw e Egge Celaw. Anndi mi wiino on nde fulɓe ndiiwi seereraaɓe e jolfuɓe haa caggal caangol taƴi haala. Nde ɓe ngarti caggal ɗum ɓe peccu kolaaɗe waalo ɗe kala. Gooto heen fof heɓi ko jeyi. E kolaaɗe he noon, baŋŋe caangol mo ɓe keedi o, Cele Celaw heɓiino heen leydi e fonngo maayo, tiimde maayo sere Koylel, to tufnde mum innitirteende haa hannde tellorde Cele Celaw. E ndiin ndontaandi taaniiko en, kanko Njaay Wuuri Habi, o remi heen falo makka e tiimde maayo, tellorde Cele Celaw. Nden yehi noon haa afo ndunngu yettiima. Makkaaji ɗi puɗɗiima ɓenndude, watti so a arii ƴeewtaade falo makka, so a arii ƴeewtaade falo makko ngo, o tawa e ngo bonna, etee bonannde nde ne haawni, way ko ne nguyka ni. Sabu ko butaali ɗi tan kelete, tawa hay gawƴal helaani. Kadi, so a ndaarii lesdi falo ngo, a yiyata heen so wonaa pele yimɓe. Ɗum noon haawnii mo haa no feewi. Kanko Njaay Wuuri Habi o felliti tuntindaade, ɗum woni jooɗanaade ɗum. Mbele ma o nanngu ɓee ɗoo bonnooɓe falo makko ngo. O jooɗanii ɓe jamma gooto, anndi ñalɗi keewɗi kaɓantoo ko ñalngu gooto. Ko gujjo malaa ko fof ne ko joom jawdi ɓuri ɗum maleede. Nden jamma jenngi tan, bonnooɓe falo ngo njalti e maayo he. Ɓe ƴeeŋti, o nani ɓe ƴaara ndiyam, ɓe naati e falo ngo. Ko ɓe boombi 17. Eɓe kaala ne kaaldeten ni. Ɓe puɗɗi helde butaali tan, o ummii tan, ɓeen tinti. Ɓeen tinti mo tan laawi, ndoktani maayo. O fali heen mboomri ngootiri, o nanngi ɗum. O tawi oon alaa comci. Omo joginoo wudere suddaare tan o fiili e mum. O haalde oon jaabaaki. O haali kadi jaabaaki mo. O wi on, "Wallahi, mami hoyne. Ndeka ko an bonnata falam ko. Ko onon bonnata." O nangi mbomri tan, o fukkoyi ndi e batu yimɓe. O wi yimɓe ɓe yo ngar ƴeewa, o nelani gure taariɗe ɗe fu yo ngar ƴeewa. Homo oɗo woni neɗɗo mum. Ndiɗo mbomri. E oɗon sa'a, o hoɗno koto wiyete Njubeeji. E timde Hayre Laaw. O nelani fulɓe hoɗnoɓe e oɗon diwan, yo ɓe ngar ɓe ƴeewa so wona neɗɗo mumen. Gure ɗe ngari, ɓe ngari ɓe ndaari. Hoɓɓe e hoddiɓe. Hay goto heɓtinani ndiɗo mbomri. Ko ɓuri haɓnade ko fof, so ɓe kalde makko jaabota. Ha woodi gorko goto, on jeeya koye jeeyi maayo en. O wi ɓe oɗo diwan e yimɓe men jeeya, o fotata wonde ko munu maayo, ɓe mbi mutum maayo. Joni kay Njaay Wuri Habi oɗo ko neɗɗo ndiyam. Saɗa wawi goppamo tawɗa komo hela butali faloma. O hoota. Ko sabu ko kanko toñma. Sa andi a wawa woppudemo, mbeɗa jaɓa sottude ko bonna ma ko dokka kam mi resa mo. Njaay Wuri Habibi so feliti resde kay, ko min rokkete mi resa mo. Nden won noon o rokkamo, o resi mo. O raɓɓiɗi hen, o resi debbo o. O inniri on Fatimata Munu Maayo. So haaldama jaabata, hay sa wi ɗum hono mbiyata, deƴƴen tan ndarmo. Munu Maayo, ɓe mbatti wiide mo Fatimata Munu Maayo. Ha joni de o haalata. O haaldata e hay goto. Allah waɗi ɓe jibiɗini ɓiɓɓe nayo. Afo o nde fuɗɗi ƴettude tan maayi. Heddi tato ɓe. Ɗum foti gorko o meeɗani haaldude makko o jaabi. Ete o yiyani hay on haalda e ɓiyum saka goɗɗo. Kono kala ko Njaay Wuri Habi haalanimo, yamirimo omo waɗa. Ko on wimo yo waɗu kala, o waɗan. Ko on wimo yo oppu kala, o oppan. Kamɓe noon, ko ɓe ruumoɓe e jeeri, ɓe ceettoya waalo. So ndungu silti, ɓiɓɓe tato ɓe, ɓe ɓe dañi ɓe, ɓe ƴoƴti. Allah waɗi ɓiɓɓe ɓe mawni ha ndesi. Ɓe ngiwa to ɓe ceetno to, ɓe paata to ɓe ndumtata to. Kanko Fatimata Munu Maayo, omo wonde e rewɓe sukaaɓe makko. Kono e siko en, ɓe ngari ha e rumirde maɓɓe tan. Aadi hayrankoɓe on sa'a. So galle hotti ko israɓe, israɗo mawɗo o fewnante suudu mum, howe, hunde, kaake maɓɓe, barkinɗe fof mbaɗe toon. Nden ha joni israɓe sukaaɓe ɓe pewnane pogguji mumen, kaake mumen cewɗe e defruɗe fof mbaɗe e nder pogguji he. Nden ɓe koɗi e siko en kanko Fatimata Munu Maayo. Fewnanimo suudu makko ha feewi, mbaɗi toon kaake mumen barkinɗe fof. Kanko Fatimata Munu Maayo o acci tan ha galle o yeewi, o ƴetti dojodal tan, o sumiri suudu ndu damal. Beele ma gorko makko o ɓernanmo, nawtamo. To ittunomo to. Nden suudu ndu sumi ha royti. Njaay noddoya ari, nde Njaay ari nde, wimo Fatimata Munu a meeɗani wadde ko boni. A meeɗa wadde ko mittini, ha yetti hande. O jaabaki, o dariɗa tan tem, omo ndaara ɓe. Ɓe ndumri noon ha sa'a pettoji. Saatu nde nayi karata nde, tawi nayi kaali dak. Ine nayi maɓɓe nagge fof ɓurnoge, ɓurge ɓesnude, ko nge ɓesge hecce, e nge doktani gool magge, yeesre nani ŋaagi ni, nge yetti, nge hokki gool o endu tan, o ƴetti unugal, o fewani nagge, o yetti tan, o sanni, o teeni nagge unugal e hoore, tan nagge nge fukki maayi. Njaay ari, wimo wallahi so wonano mbeɗe woɗɗi maayo hande, mi nawtudeno hande ha to gittuno mami. Allah waɗi noon ɓe kooti waalo e koɗorɗe maɓɓe, dabbude tawi fuɗɗima ustade, ndiyam ɗam bippi. Waalo yonti, O jabboyi kanko ne Njaay Wuuri Habi gese ɗe. Puɗi hay gootel gaantaaki, hay gootel yedditaaki. Ndeen ɗe ndemaama arano e beyaat haa laaɓi, ɗe moƴƴi haa kaaɗɗuɗi. Moƴƴere ngesa ko ɗoon tan waawi haaɗde. Ɓe ngoni jeeri, aɓe nelanaa yo ɓe ngar coñal gese ɓenndi. Ɓe ngari noon, ɓe coñi, ɓe ndenndini, ɓe tarbi tarbere mawnde. Ɓe haa jooni keerunoo, kamɓe ɓuri haa jooni moƴƴireede ndeen hitaande. Yehi noon haa ɓe mbalondiri rusoyde gawri ndi janngo e jam. Ɓe ngartira wuro, sabu toon ko cammeeje ndusetenoo iwde ladde, wonaa ceeri e oon sahaa. Toon ko cammeeje ɓetete hiraande, rewɓe cokka. O acci kanko Fatimata Munu Maayo haa jamma jenngi tan, ƴetti dojotal, o buurnoyi tarbere gawri nde, gawri njoorndi, tarbere jappili, ñippotaako, gulaali ngulli, kanko o heɓiɗa, o darii omo ndaara ɓe. Njaay Wuuri Habi duuɗanii mo, yimɓe ɓe kaɗi mo yande Fatimata Munu Maayo. Kono o felliti seertude e oɗo debbo mo anndaa to jeyaa. So jinne, o hoota to jinneeji. So tawii kadi ko seyɗaane, o hoota to seyɗaneeji. So tawii kadi ko neɗɗo ndiyam, o hoota to yimɓe ndiyam. O nanngi junngo makko, o nawti mo haa to wuro maɓɓe, tiimde Hayre Laaw to wiyetee Njubeeji. Ɓe ngondi toon balɗe jeeɗiɗi. Haw yenanaa ɓernde makko laaɓe on, ndeen faatiri mo waalo to falo to nanngunoo mo to. O addi oon haa e tellorde tufnde Cele Calaw. O wi Fatimata Munu Maayo. Fatimata Munu Maayo, hanki mi wiyiino mo Fatimata, kono hannde ka Munu Maayo tan mo nanngunoo mi ɗo. Ko ɗo nanngunoo maa mi aɗa bonna falam makka. Ko ɗo kadi ngartir maa mi. An anndi to ƴeeŋtirnoɗaa, yah mi yaafi maa ma. Kanko Njaay Wuri Habi mo jooɗe fonngo maayo he, debbo o ne darii ne tiime makko. Debbo o, hono Munu Maayo o, o teddi, o ɓoorti kamsir makko, o heddori wudere. O naati e ndiyam he, omo ñora wudere nde, haa ndiyam ɗam yettii mo e becce tan, o yeeƴi, o wii, "Njaay, Njaay, Njaay, Njaay." Njaay jaabaaki mo. "Njaay, a jaabotaako mi?" Njaay wii, "Mi jaabotaako ma. Sabu nganndirno maa mi wonde ka muumo to dow jeeri." O wii, "Haɗnoo mi haalde, ko jiidaa ciirol fotaani resondirde, ko jiidaa leeɓi haanaani wondude e ngaska." Hoddiro waɗi, a nanngi kam, a nawi kam dow jeeri, ko mi neɗɗo ndiyam. En njibidini ɓiɓɓe nayo, gooto o wuuraani. Heddii ko tato worɓe. Mi duwiima, yo Allah waɗ e tato ɓe barke. Ka gorko, ka gorko de, sabu kala ko ina metta gorko mi waɗiima, kono a teftaaki. Kala ko neɗɗo waɗete muusa ɗum mi waɗiima, kono a teftaaki mi. A jaaraama, ɓaade a yaafiima mi. Tato ɓe, yo Allah waɗ e maɓɓe barke. Ɓiɓɓe ɓe ko Samba e Demba Yero. Samba o noon jibini Manjaari en to Hayre Laaw. Demba o jibini Gebillo Njaay e Daawuda Demba Njaay e Lule Demba Njaay. Batulel woni garɗo gaay, on ko iwdi Yero en. Yero Njaay Wuri. Ko Batuli jibini Gimmu e Salif Ndoɗi en. Gimmu o jibini ɓiɗɗo debbo gooto, resnoo ko Balle Seeno, ina wiyee Aissata Gimmu. Ko on jibini Madane Amadou Karamoko ɓe Dar Salam. Ko ɓe taaniraaɓe Cele Calaw to banngal dewol. Iwdi ndu ɗo suudu ko sifotooɓe nayi. Eɓe nganndi ko nagge haali. Eɓe nganndi ko kosam haali e nder bolon. Eɓe kadi nganndi ngaabdiiji baali beyi e nayi. Hay sinno tawi ko foondu dilli walla colel sirki, eɓe paama. Eɓe nganndi ngaabdi e kiite, kala ko feewti e jawdi. Ko ɓeeɗo ngoni sifotooɓe e nder hayrankooɓe. Iwdi Fatimata Mutum Maayo e Njaay Wuuri Habi. Taaniraaɓe Cele Celaw e Egge Celaw. Celaw reena, Diiri reena, e Moodi reena, reena o ko Samba e Demba. Nden noon, hono musidɗo men Oumar Sall, mbeltoɗaa ɗo, so a nawti kadi keɗoɗaa, ciftora haa jooni Ñooro. Lefol ngol noon ko karbangol tan, nde wonnoo yummayol ngol yiytaaka, mbimi fii lammangol ɗo lefol. E salminde heen, weltinde heen Sall Aliou Salif, e Sy Daouda, e Sy Issa, e Sidibé Abdoulaye, e Sako Idi. On njaaraama, ko ɗo tigi daartol ngol haaɗi, banndiraaɓe. Ko jubbannde tan, ngaccon hakke. Njaɓanoo min noon pergitte gonɗe heen, kala mo ne wooɓa ne woofa. Kala mo gacce muɗum ine duƴƴa, ɓawɗi nguurndam yooɗi ko e sen haala fuujo. Sabu fuujore ko jakka konngol, ko alaa jakkaani mbiɗen enen juulɓe moƴƴaani. Ɗo rutti kadi, banndiraaɓe, en calminii denndaangal koreeji mon. To paatuɗon to, haa jooni e halfinde ɓe koye amin, minen wonɓe ga. Amin ga eɗen toon, enen fof ken gootum. Yo jam reendu en.